بسم الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله ما شاء الله الحمد لله على كل حال دائما نتيمك عمر دياتك كن بك جاء بسابكم إمام راتب كي يكون بقينك نم راجع عندك لا يدعى حاجم كي يكون أدونه على دكو أدونه على كون جاي تان على جاي تي ويندريم ما تشوم كون يو الله نيو نسلنا يو الله بات هنجم إلا نك إنجليزي كون قادل لسندي tel que bilik mak sall kamé gorma mum hatir ministère santé tamper ndem ngondi han yi am andam kay xama jaaré kay di xama yette kay di mi joji bu moddi kay de walde mum te mi ji ko lisde ngam sax ene wuraale hande kalal gayna ko wonde hande jul do kaako mum horima ye kaako nu sabu do chadele te ku dum nguro kon non min nanga ha joji he jaayde he yi am wadi dégagé fa chapa ni ji ko mi jenaay milliard ko dum walla himbe ngam be mbaawé hen wuro kon yalla yottin kadi mi jengo enengo kadi dum wada do jam kadi dum ko sa do jam e mi jidi hen non mi nyaaka non kam sta won o mi jidi yalti rew dum do laabi dum wada ka laabi yotto dañi hen baraaji dañi hen tiyaabu dañi kadi yodo e mudde hola ben non min en gal lisdi do jo totti holaare wete be dadde be arme so be be ngala heedi heeda be ngala babe kiede to bangal jidi wala bangal ki adona hande politique e jibru kam ko yeb yodi lisdi wadi men nyaago tan men kam nu mu yidde mu jam e tamper mo lisdi hande yi ande dande men nyaago tan kadi men mej amen tanke helipaade les andu kadi lisdi men wurdi ni tolla han kadi dum leren men tanke min lay dum hen tan joni men nyaago tabarak wa taala yalla yottin dum kadi feen dum kon da men dal ko yoddum wa yeb yotta yeb taw yeb be wosena do ko lobbane do gona anda en fi dum gona kadi juddi jodi te lip ni ngani lisdi hen hey no di way kon men stop tawa tan kabe dum jogi mbaw ka humpet andud na mbata yotto e kala ne wadi ben rabbi allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi sallallahu alaihi wasallam yak dum bañ proposer ministère so ben fop di holaaj so ben tay de ko la kamen ko dajir ngam listindi ko re listindi te kamen hen anda be ngala heedi heed wala jidaaba wala landa wala koriyol hedde be non hayso wala jikku men wana fa fof kam ba fof ko no buy ko en hewde kam hem kollele koy mu en ander politi taw dum sokala ko hande leete so wayna han politi gashi do han ala han politi ala parti ala ngay nga ala fof senegal ta adono jam sokla ko yim potay dum takin da militaire kam non hen buy ko ander 99% totti militaire ko holaaji so kam be forma dum jangina dum ganna totta won hen haani tan wotti yimɓe fof emin ngalan mbaw ko noon ko min jogui musiqe kam lande pisida tan ko min ɓeɓɓe lisdidi kadi komin julɓe kadi komin ardiɓe kadi yimɓe gueɗe nekke a diine kadi e gaynaka e helifaɓe a jibinaɓe fof ɗum tan komin layi ɗum ko wona hay boom jogade responsabilité mawɗo e ɓaddan amen dal ko demari nde idi fof fof min teskiemba omo nani homo laye mi sifa durma han ƴeewi tan lisdi huuli adoro ofo huuli nani min kuuli ko ɓuurani hun fof noon de wiya nde kaka kam yeyede te minen goto amen fof an gadi gurdam ko ɗum honde mawde mi gonum tan ko kaake saabu haaju ma fof ko jawdi he jiya dara jeeya mbaɗa haaju ma he ñamata he jeɓata ndiyam he cotta urdinas ko ɗum fof hen joni kam yeeye noon saabu lor o haysi kay allah ko ɗum gonga komin hulɓene gurdam samine min ngala goɗɗum min ngala lewru min gona yimɓe kalis min gona yimɓe jogui humpe jogui tan jawkal kadi min jeeya kadi min goor hen joni so wiyama ɓe jeeyata noon pucci tan galal ngal haɗa ɗum ko gonga sobbade maggal sabato ñabbuji arsal ngal haɗe kono noon ari mami pecca kam caɗele he kono min kuli kam wata min dañ caɗele gurdam wawde ñaam wawde safra wawde yar saabu ndiyaman ko yoɓete han urda ko sodete kon fof ko kalis te min kalis amen kakde tan so en jeeyaki mbaɗande kalis ko ɗum wonno caɗele amen ɗum kammin kuli hen heddi foof eɗen gandi hodeko allah addi ɗum saabu ko ɗum alam o foof mannda en ceeɗ ɗum ari ɗum hago dakke allah addi waddeke allah ittata miɗen ñaako yo allah ittu newona alamine min gona ɗum yimɓe saabu wona 100% ɗum seeɗ tan mbaɗata ɗum taka ɓen nek yimɓe wonɓe aynaɓe goni commerce pini jogui ɗum kono kala wona hen jogi onɗon jokkel ngal ɗo pinal tan kaake wattake to saabu min kalis amen ko kaake ɗe ɗum wa yimɓe noon ko ɗum heewani ɗum wa yimɓe tan jogoni aynaɓe goni commerçaɓe compétit
ben he men gandi importa kalisna faggorte kon ha djoni sun ay wayni kalisanti na tarbiya so la katunda na kalis wana safu sa okam sikal ayda kan wana abti mo dum hedi kitri men dal ko jogar kalisu tanjeya sa hor gashi egga dum wor kitri bir ko hew kam 90% ko dum woni kitri mo ay bin dim men dento sa dum gila dum laya kay min ilma jumaa di habri kay dum don ko sunu dum jangin sabu lor ari sabu lor sabu dum ko sub lor takane usti jodim lo xam na hor wa na ya mak kay docteur ma de kam safrat kam jinga gal gandal sigi wi en wat woni sare yi mak wa sam sa londem londem allah sa may hen mata kefer kay de lam yamir dum sere jamir dum to non sal inshallah o wi al hukuma wal umara nyaaw islam kay de yamir le sidi nit kay fop kadi dum kay ge takte kay di hutirde mak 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 hajjal mak hujju mak hucci tenjul mak hajjoite mak idi uddu kadi non fu hanti kam fu def kam ridon kadi jubbe lay sera lay kay lam yamari wata sam dum jabe ne men denti men denti puttal gal kala ba no gatti ba no jumaaji di dum tuldi get laadi fof min goppi sop dox tare ko don hal kay min nyaago al non kadi wal it dum kadi adone fof non dum andi no kujje fof bi nabi sallallahu alaihi wasallam e ba tan min ganna be tan ko kamin fof ko yob dutta al yob dutta al nga nak al tan way so do ton na hande al hollien won wi anno be kamen ngandi kamen jogi kamen bawi ha jaban dembi won al holli be hande on ngala on ganda on bawa be ngandi dum en al hollien kadi be ganda be ngala be bawa wadhan woni patal wadhan qur'an e ko ta woni gong al tan jogi doli doli pop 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 ndendi ko jong al annal quwwata lillahi jami'a doli fok al tabi jong brin tin tabi wala ko bela tampom mo wete ko fa arol limaj wirit dum woni be tampom pizade be tampom pizade be war yam yamir ko tampan allo ko wala takka bela fa arol limaj na allahumma yassa wadi mo wadi ko bela en wedira en haja addi ko hay gorfo andi ala ko wayi hen wadi allo holli en baako mum san san yagal mum san san yagal mum hedi no yeen dutta allah tuben julen nyaaka dem laam dem derde bak tuji men usten ban istighfar yunus sallallahu alaihi wasallam njurmandiren njogandiren jam kormandiren dum allah sokle men dum do ndo dum allah sokle men ban dana way ma allah it ma jofu ma dia itana dum sallallahu alaihi wasallam Loi, don't know the